waltingol fondo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi a anndi tana wona an tun heɓi tana on, sa anndi nden huunde ɗon wona an tun heɓi nde, a anndoto jaka na fowre ma. Allah anndini ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wonde annabaaɓe goo kadi okkanooma defte, ɓe ari ɓe yottini e yimɓe maɓɓe ɓen, kono ɓe luutondiri, woɓɓe goo jaɓi, woɓɓe goo sali. No jeyaa e ɓen Annabi Muusa alayhi salam, ɓaawo Allah okkii mo Tawraata, o ari o yottini e Banu Israil. Banu Israil waɗi pecce ɗiɗi. Woɓɓe goo wi'i ɗum ko goonga, ɓe jaɓi, ɓe gomɗini, ɓe goongini, ɓe gollitiri. Woɓɓe goo salii few. Ndaare yorere nowru ɓiɗɗo Aadama on, wonde ka hattanoyta on tigi. Hiɗen anndi ko honto Muusa alayhi salam, ko honto, ko honno o, honɗum o waɗani Banu Israil? Ko honto o itti ɓe? E moƴƴere ko Allah moƴƴi waɗi mo sabu haa ɓe sorti e maccangaaku, ɓe sorti e ɗen lette, ɓe sorti e laamateeri Fir'awn. Ɓaawo ɗum ɗo fof, tawi kadi no woodi saliiɓe naatugol e diina makko kam few. No hawni. Ɓe yahi haa ɓe yii ɗimmo heeferɓe no yooloo, kamɓe Allah danndi ɓe, Allah seeki maayo ngon, lummbini ɓe. Gaño maɓɓe on e koneeli muuɗum ari naati ɓe fof, ɓe yooli ɗon, hiɓe ɓurtini ɓe. Tawi ɗum ɗo yonaali ko waajoo. No hawni. O wi ko goonga men okki Annabi Muusa deftere nden, luutondira e mayre, maana ikhtalafat fihi Banu Israil. Wa lawla kalimatun sabaqat min rabbika, si tawi wonaa konngol attinoongol ngol immorde e jeyɗo ma, wonde o muññanay ɓe piiji ɗin haa ko laahara ton senndodirta, la qudiya baynahum, o ñaawayno hakkunde maɓɓe ɗon. Maana jaɓɓe ɓen fof daɗa, saliɓe fof halko. Ɗon e ɗon ɓe yi'a, ɗon e ɗon wona terre à terre. Kono Allah muuyino ka koddori e makko lawjo, wonde o hawjantaa jiyaaɗo makko on fii jiyaaɗo makko on heewi yeddugol mo. O yawna, o letta mo ɗon. O muññanto mo. Ɓaawo non ko non o hoddirnoo gila law. Hannde kadi ɓe heddi, ɓe luutondiri ɗon. Ɓee no jaɓi, ɓee no sali, kono ɓe fof ɓe wuuri ɗon. Ɓe jinda ka hoore leydi ɗon, hiɓe ñaama, hiɓe yara, hiɓe dunca haajuuji maɓɓe. Haa tuma e mayde nden ari wo mo ɓe hen ɗo njoddi golle mum. Wa innahum, no ɓee ɗo, ɓee ɓe jaɓaano gomɗinde, la fi shakkin, hiɓe e sikkitaare, min e nde deftere, muribin, fayin ko ɓe tiiɗuɓe sikkitaare. Ar-rayb wa shak ma'nahuma wahid. Irtaba yartabu irtiyaban wa rayban, wa hada amrun murib, yani amrun mashkukun fihi. E deftere nden hiɓe sikkiti, o ɓen he ndaaraali. Ha, o wolta ko ko nande e goonga. Ɗe aayeeje ko Allah jonnunooɓe. Ɓe yi'i ɗe pratique no Allah lettiri jama Firawna ado ɓe yoolaade tawa. Kono ɗum ɗon fof ɓe lutti e sikkitaade, ɓe gomɗinaali ɓen. Awa, an kadi Muhammad, ɓee ɗoo, si ɓe sikkitike o Alqur'aan, ɓe luutondiri, woɓɓe wii ko goonga, woɓɓe wii naa goonga. Wota maapine haa feƴƴita. Anndu, ko nii ko sunna Allah on. Woɓɓe goo jaɓay, woɓɓe goo jaɓataa. Woɓɓe gomɗina, woɓɓe lutta e sikkitaare. Ko woni tun, anndu, man amila salihan fali nafsihi. Mo golli ko moƴƴi, ko hoore makko gollani ɗum. Wa man asa'a fa alayha. Ko non kadi mo bonni golle ɗen, ko e hoore wonki kin kadi njoddi ɗen golle bonɗe yantoyta. Ko ɗum ari hadiisu qudusi. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, si tawiino attinooɓe meɗen e sakkitiiɓe ɓen fuu, yimɓe e jinnaaji, ko tagi kon fof, o rewi, huliriimo, rewiriimo wano neɗɗo gooto hulɗo Allah, wano Nulaaɗo rewiri Allah non. Ɗum ɓeydata Allah e manngu makko ngun hay huunde. Si ɓe fof kadi ɓe hawti, ɓe yeddi Allah, wano Iblisa yeddiri Allah non, ɗum kadi ɗuyɗata e laamu Allah ngun hay huunde. Si ɓee ɗoo fof kadi ɓe hawtiti, ɓe torike Allah, mo bee torike Allah faale mum e haaju muɗum, Allah okki mo bee faale mum on haa timmi tis, ɗum ɗuytataa ngal wongu ka makko ngun, si wonaa wa si tawii mesalal ƴettaama, umtaama e maayo, kun buddum maggal ko ƴettata kon ndiyan ɗon, ko ɗum ɗuytata e maayo ngon kon, ko ɗum ɗon, bee si ɗum ɗon no ɗuyta maayo ngon haa anndoo, bee si ko Allah okkori tagoore nden kon ɗuytay e ko o mari kon ngalu makko ngun. O wi'i, shaahidu on, "Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, thumma uwaffikum iyyaha. Faman wajada khayran falyahmadillah, wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsah." Ɗo woni mahallu shahid on. Allah wi'i ɗum ko golleeji mooɗon ɗi gollanɗon hoore mooɗon. Min, ɗin golleeji ɗon, mi mooɓan on ɗi, mi kalkilani on ɗi, mi marani on ɗi. Mo tawoyi ton ko moƴƴi, yo yettu Allah maranɗo mo on, kalkilani mo, marani mo tawi bonaali. Mo tawoyi ton goɗɗum goo harnaa ɗum, yo anndu haray ko golle makko o hetti, Allah kan tooñaali, Allah tooñataa few. Ngam mo golli ko moƴƴi, ko hoore makko o gollani. Wota o sikku dey ko goɗɗo o gollani. Hay si tawii nafoore golle makko ɗen laafaama e goɗɗo. So a ƴettii jooni mbuuɗi a okkii goɗɗo, ma a ƴettii conci a okkii goɗɗo, ma a ƴettii masiŋ hun duncitorko a okkii goɗɗo, ma a ƴettii leydi a okkii goɗɗo, ko hoore ma waɗanɗaa koy. Ko goonga, kanko on ɗon mo waɗanɗaa hento nafoore hun kun ɗon seeɗa kun lanna. Kono an njoddi ko hentoɗaa ɗon kon, ɗum naa ko lannata. Idan ko hoore ma waɗanɗaa. Mo waɗi kadi ko boni, ko hoore makko o waɗani. Ɓe wi'i ko jemma niɓɓi woo, golle faytata golluɗo on. Ko niwre niɓɓi woo, golle no anndi joom muɗum. Ɓe fewda haade tawa joom mum. Idan mo ɓe yo ndaar, maadaama haray ko ni alhaali on wayi feeñi, so a waɗi ko moƴƴi ko hoore ma waɗanɗaa, so a waɗi ko boni ko e hoore ma ɗum yantata, mo ɓe yo ndaar ko honno waɗirta dey, yon tigi watta hen. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Jeyɗo ma on wonaali heewuɗo tooñugol jiyaaɓe ɓen. Fa nafyul mubalaghati nafyun mimma siwaha. Wa dalilu dhalika qawluhu ta'ala, "Wa ma yadhlimu rabbuka ahada." O anndi ka Arab, haala Arab, o sigatul mubalagha, fa'al, wonaa heewuɗo tooñude, si tawii wonaa ka haqqe Allah, no waawi wonde kono haray mo tooña. So a inni fulaanu akkaal, o ko heewuɗo ñaamude. Si tawii mo heewaa ñaamude, o ñaamataa buy, o sifortaake on sifa ɗon. Kono Allah subhanahu wa ta'ala naawigol o heewataa tooñugol jiyaaɓe makko ɓen. Ko o tooñataa ɓe few. Ɗum wasi o aaya to wi, "Wa la yadhlimu rabbuka ahadan." Jeyɗo ma on tooñataa hay gooto. Tooñataa few. Ari hadiisul qudsi. Wonɗo ka Sahih Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Ya ibadi, inni harramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tadhalamu." Allah wi, "Hey, ko onon yo jiyaaɓe am. Min mi harmini e hoore am tooñugol. Mi tooñataa few. Mi waɗii tooñe ɗen hakkunde mon no harmi, Wota on tooñindir. Ngam Allah o tooñataa. Fii kala si o tooñii jooni, alaa ka wullitee, alaa ko wawɗen. Kono kanko o tooñataa few. O yiɗaa kadi tooñoowo. Idan, mo ɓe yo rento tooñe. E noone tooñe ɗen fuu, e noone tooñaaɓe ɓen fuu. Mo ɓe yo rento tooñe. Ko woni tooñe ko waɗugol huunde ka nde foddaaka e waɗeede. Rentoɗen tooñe ka ɓeynguureeji meɗen, ka geɗalɓe men, ka ɓe gollinten, e ka ɓe gollanten, e ka ɓe gollideten. Mo ɓe yo wattan yilata mo yaada e tooñe hun wo laakhara. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñande goo o maaki, ha, e hino on ɗo, kala tawɗo no mari tooñe hun kun o tooñi siɗɗo makko, falyatahallal minhu al-ana qabla an yakuna yawmun la dinar wala dirham. Fa in kanat lahu hasanatun ukhidat li akhihi, wa in lam takun lahu hasanatun ukhidat sayyi'atu sahibihi fa turihat alayhi. Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Laaɗo maaki, hey ko onon jama, kala mo annduɗo no jogii haqqe hun goɗɗo, no tooñi goɗɗo, ko kun fanɗi o, ko kun fanɗi, yo eto o regila kun jooni de. Falyatahallal minhu, yo ɗaɓɓu daginagol, inno yaafolan. Yaafolan, yandi, miɗo tooñu ma do, yaafolan. So yaafike awa, so tawi koko yoɓete ma o inna o a yoɓu, on tigi yoɓa, yo ɓe regil gila jooni. Ado ñallal aroygol, tawa nden ñande mbuuɗu alaa, dollar alaa, euro alaa, farangini alaa, alaa ka wicca ƴetta huunde. Ko woni ton ko baraaji e bakkaatu. Si on tigi no mari baraaji, ƴettee ka baraaji makko ɗon embere ko tooñuno siɗɗo makko on, siɗɗo makko on jonne. Si on tigi maraa baraaji, ƴettoye e bakkaatu mo o tooñuno on embere tooñe makko ɗen, ɗum adde liɓe e hoore makko. Ko on tumaati o maaki, awa min doo, kala mo mi tooñuno, yo ar o yotto gila jooni nani. En anndi qissa on ko ɗon goɗɗo inni min doo, ya cukkunoomi, faala yottaade. O maaki, awa, bisimillahi, honto mi cukkuno ma? Ka yolburu an. Ino yolburu an ɗum. O wi, a fewndo ko cukkata mi ari conci a laami, a itta, a ñora conci ɗin de. Ka guri. Sahaaba fof ngal. Emo jogii ko cukkirta kon. Romo. Nelaaɗo inni, tawa yottagol ka aduna ɗo, si ndaɗum ede yottoyde laakhara. Kono tawi kanko na ɗum o faandi, na yottagol o faandi. Ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o towni conci makko ɗi haa guri ɓanndu makko ndu yaltiti. Bi abi huwa wa ummi. O wiya buggi to ko tuferta kon ari tuuɓi ɗon muyti, o wi'i, hari miɗo jiɓi si tawi guri am memay guri maɗa. Miɗo anno ta goɗɗo e meɗen yahu ka tultataake toon tawa ɗum waɗaali. Idan, tooñe ɗen ko wattangol fondo muraadu moƴƴuru. O wi ɗo, ilayhi, ko ka makko kanko Allah, yuraddu, ruttete, ilmu saa'ati, anndugol fii darngal ngal. Ganndal ko honde darngal daroto, ɗum ko ka Allah subhanahu wa ta'ala yiltoto de. Ko kanko tun anndi ɗum ɗon. Ɗum ɗon woni o jaɓaali sowndaade hay gooto. O yewtaali ɗum hay gooto, wonaa nabiyyun mursalun, wonaa malakun muqarrabun. Hay gooto alaa annduɗo ko honde darngal ngal daroto. Ko woni o ɓanginani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yoga e maandeeji ko holla toon darngal ngal woɗɗa hannde kadi. Goɗɗi goo ko maandeeji jani, goɗɗi goo ko maandeeji tosooki. Ɓurɗi ɗuuɗde ɗin e majji fayda ɗi waɗi. Wa nahnu baynana wa baynaha qaba qawsayni aw adna. Hakkunde men e darngal ngal, ɗuuɗa ko lutti hannde kadi. Kono noon ko honde, ɗum ko kanko Allah tun anndi. Oɗo aaya ko heeferɓe ngano wi Nelaaɗo, ɓe wi Muhammad, Ɓay hiɗa wi'i wo Alla ma on, an hiɗa anndi piiji buy, an e Alla hiɗon naɓidi, hiɗon weldi. Yiitii men ko honde darngal ngal daroto. Ɗo wi'e darngal, darngal, darngal daroto. Men hasbe, men immintinne, men hasbe, men waɗe ni, men watte ni. Ko honde? On tumaati Alla cippinɗo oo ɗo aaya, "Ilayhi yuraddu ilmu saa'ati." Ko ka makko kanko Alla, anndugol fii darngal ngal yiltoto. "Wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha." Yaltataa dinɗe ɗen ka soomuri majje. Oo ɗo min, hiɓe inna ko ɓeydi ko zaa'ida. Yani, "Wa ma takhruju thamaratun min akmamiha." Sina e Alqur'aana, no sella wowlireede non. Itte min on few. "Wa ma takhruju thamaratun." En anndi ka thamaratun ɗo hakkunde tawhiid on e jam'u on no waɗi qira'aaji ɗiɗi mutawatira. Janngaama, "Wa ma takhruju min thamaratin," bit-tawhiid. Walakin al-maqsuud minhu al-jam'u. Kono ko faandaa ɗon ko buy, hay si wi'aama waɗaama lafzu woni mufrad, kono ma'ana on ko jam'u. Dinɗe yaltata min akmamiha, al akmam ko jam'u kumma, ma kamma. Ko miran hun ka goɗɗum tumbetee, ɗum woni kamma, ma kumma. Buy mun on ko akmam. Nde wonnoo dinɗe ɗen ko heewi kon haray e ɗe soomot taw e goɗɗum. Ɗum porteza ɗe on tumaati noon si hewtii ka foƴƴata yalta noon. Foronji ɗin ko ombunoo kon, si kun heɓii doole, ko ombunoo kon iwa, foronji ɗin iwa. Ko ɗin foronji e ombuɗi geeƴun kun, haa kun tuma kun janɗi kun, tuma udditora seeɗa seeɗa yalta, ko ɗum wiyetee akmam. O wi ɗee dinɗe ɗo nde no yalta, maanaa nde no foƴƴa. Ɗum yaltataa foƴƴa ɗon si wonaa anndugol Alla, ko Alla anndi ko honno kun formori ton, ko honno kun woni e njanɗirde, ko honno kun ɗum on fettirta, kun yaltita. "Wa ma tahmilu min untha." Ɗo kadi min on no waawi, sina Alqur'an no waawi itteede. Ine, "Wa ma tahmilu untha." Deyum wo deyum teegata, maanaa sowataako, ƴettataa reedu. "Wala tada'u," lelnataa, maa jibintaa, maa rimataa, "illa bi ilmihi," sina e ganndal Allah. Wallahi. En mbahi mo anndi. Nde wonnoo ko kanko anndi ɗum ɗo fof, ɗum ɗo fof imo anndi, ko ɗum kadi anndugol fii darngal ngal, ko ka makko hootata. Ko kanko anndi piiji ɗin fof. "Wa qad ahata kulli shay'in ilman." Himo anndi piiji ɗin fof. Ɗii ɗo fof watta e nder tagoore makko nden, si wonaa e ganndal makko, si wonaa e koddoree makko. Holli ko kanko tagi, ko kanko kadi woni e fewjude, ko kanko woni e waɗde ko woni e waɗde kon, waɗinde ko woni e waɗde kon. "Wa yawma yunadihim," ñande o noddoyi ɓe. Ɗum ko ñande darngal. O inna, "Ayna shuraka'i?" Honto kafidiiɓe am ɓen? Honto ɗimmooɓe am ɓe wanno ɗon ko men yeruɓe? On reway lan, on reway ɓe. On teddinay lan, on teddinay ɓe. Ko honto ɓe? Ɓe wiino ɗon, "Hum shuraka'i." Honto no ɓe? Ɗum ɗo ko waɗay ɓe shirku ɓen fop maɓɓe, ngal lanndal ɗo fewtiti. Allah nodda ɓe inna, "Honto non awa? Ɓe shirkidaano e an ɓen, honto no ɓe?" Ɗon jaabawol ɓe laafi. Ɗon ko wi'gol, "Men alaano rewde hay huunde." Men alaano rewde hay huunde. "Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'awu al-adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab." Ɓee ɗoo jokkuɓe e jokkaaɓe, humiiɓe e humaaɓe, rewooɓe e reweteeɓe, ko wona Allah. Ɓee ɗoo ñande darngal, ñande Allah noddoyi ɓee ɗoo, ɓe darii yeeso Allah, ko yeddondira wonta hakkunde maɓɓe. Fennindiro. O, kono non o rewataano men dey. Ma kanu iyyana ya'budun. Menen, ɓe na menen ɓe rewayno dey. Ko jinnaaji ɗin ɓe rewayno, ko goɗɗum ko ɓe rewayno. Allah wi'a, ko honto ɓe ɓe kafruɗon mi? Qaalu, ɓe inna, aadhannaaka, men anndiniino ma. Menen, men rewataano hay fus. Aadhannaaka, aadhana. Ko anndingo, ay a'lama wa asma'a. Ko ɗo itta al adhan. Noddinaandu. Ko anndingol, ko humputugol. Men humpitino, men anndinino ma wonde menen, men alan rewde hay huunde. Ma minna min shahidin, hay gooto amen alaa seedeejo, alaa, yani, seeditiiɗo wonde meɗen rewayno goɗɗum goo ko wonaa ma an. Ɗo heew ɗum woni niisugol fewndo kanisa nafataa. Fewndo yeddutugol ka yeddutugol gasataa hannde kadi. Subhanallah. Yo Allah dandu en ɗum ɗo. Wa dalla anhum, majja gaay maɓɓe, majja. Dalla ko majjugol, ko huunde tawa iya annduno ka nde woni nde mutire few. Mutira ɓe fes, majjitora ɓe ma kanu yad'una min qablu, ko ko ɓe wonno hiɓe noddaynoo ko adii. Ko ɓe rewaynoo ko attii, ɓe nodda, ɓe barkinora, ɓe wi'a ko ɗii ɗoo woni tefanayɗi men ɗin, ɗum majjira ɓe, ɓe yi'ataa ɗum hannde kadi. Wa zannu, ɓe fellita non, ɓe annda non, ma lahum, alanaa ɓe, min mahiisin, wappitorgal, maa dogirgal, maa laaworgal, maa celal. Mahiis, ni haasa, yahaasu haysatan, ibtaada, tanahha, haraba, adala. Fof maana muɗum ɗo itta mahiis. Ɓe fellita hannde kadi ɗo laaworgal alaa. Alaa ka doge hannde kadi, alaa ka laawe. Nde wonno na aduna hawtete hannde kadi. Ka laakhara tan ko ɓe hoɓɓe. Ko ɗo anndaa ka doga suuɗo. Hay so no wonno ka suuɗe, kono ɓe anndaa ka doge suuɗe hannde kadi. Ɓe annda, ɓe fellita ɗo zanna o ɗo, yani ɓe ayganu ɗo ɓe felliti, ɓe anndi tetere hannde kadi, ɓay woni ko ra'yul ayn. Woni ra'yul ayn. Ɓe yi'i kamɓe tigi jooni, ɓe yi'i hino yiite ngen. E hino aljanna on to. E hino peesirgal ngal. E hino Allah subhanahu wa ta'ala e malaika ɓen ari. Ɗo hannde kadi wi'gol miɗo tanƴini, no wayta, ha, no gasa. Ɗum alaa, lanni, ɓe felliti hannde kadi ɗo dogirgal laawo alaa. Allah dandu neɗɗo o heɓoygol liimaanu pelletti on tawa ko nden ñande. Yo foti hara o heɓi liimaanu, o heɓi pellital, aɗa ɗum. Wi la yas'amul insanu, neɗɗo haaɓata, sa'ima, yas'amu, sa'amatan, ko ngaameelo. Neɗɗo aamata min du'a'il khayri, ɗaɓɓugol moƴƴere, toragol moƴƴere. O khayru ɗo ɓe inni almalu, wal jahu, was sultanu, wal izzu, was sihhatu, wa rahatul bali. Ko wiyetee khayru ɗo no mooɓi heɓugol jawdi, heɓugol teddungal, heɓugol cellal, heɓugol laamu, hein? Heɓugol ɓuttu ɓernde, heɓugol malal. O wi neɗɗo haaɓata toragol ɗum. Ko yo artun, yo artun, yo Allah hebbin, yo Allah yanñu. Awa ɗum ɗo kadi ɗo, sen heɓi ɗum ɗo kadi no moƴƴi. A ɗum ɗa kadi ɗo, awa ɗum ɗa kadi ɗo. Neɗɗo haaɓata. Ko ni woni tabi'a neɗɗo on. Rasul sallallahu alaihi wasallam kani en hadis selluɗo ɗum ɗo ko Sahih Bukhari. Si tawi no Allah waɗani neɗɗo on ayɗe ɗiɗi kaŋŋe, labtaga thalith, dongol e dongol hibbe kaŋŋe haa feppa, wona dongol e dongol, tew bur. Ɗa kadi waɗe ɗum, a ɗum ɗo, on ɗo kadi ko onon jeyi, hara wattama e sookeje mum. A ɗo kadi dow haray ko on ɗo kadi dow ko enen jeyi. Ɗayne ɗaano. Ɗaano. Neɗɗo on o haarata toragol ko moƴƴi. Kono si tawi ko o tori ko moƴƴi ɗo ko, si o heɓi ko moƴƴi kon, o annditanay okkuɗo mo on. O waɗa ɗum kadi ka haani waɗde ɗon, haray baasi alaa. Heɓugol moƴƴereeji aduna ɗin wona hannde man haɗa. Ni'mal malu salihu li rajuli salih. No moƴƴi haa jawdi moƴƴundi tawata ko jiyaaɗo Allah moƴƴo kadi jeyndi. No itta mone, no dunca haaju. Ko ella on ka woni ko haqqille on tigi ɗen wonugol e ndin ɗon jawdi. O ƴetta ndin ɗon kadi o yeddira Allah. Ɗo woni tana on, ɗo woni albala on, yo Allah dandu en. Kono ɗo fayda ɓay ko fi ma'radi dham, ɗo ko keefeero, insaan on ɗo ko faanda ko keefeero. Woɓɓe toɗɗi toon ɓe inni ko Utba, woɓɓe wi ko Shayba, woɓɓe wi ko Umayya ibnu Khalaf, woɓɓe wi ko ɓeeɗo, ɓeeɗo, kono no mofti kala keefeero mo tawata ko moƴƴereeji aduna ɗin tun o woni e toraade, ko ɗum tun o woni e dogude ɓaawo muɗum. Fof no naati nder ɗon. Wa in massahu sharru, si tawi bone on meemii mo, huwa al faqru, wal faqatu, wal maradu, wad diq, wad dank, fa ya'usun qanutun. Si tawi bone heɓii mo, nawnaare, baasa, tampere, sonja, ɓittere, waaweede, si ɗum heɓii mo, fa ya'usun, tawa ko taƴiɗo, en nalanni, tan eto, en gaynata. Ɗum ɗo, ɗum ɗo accata ala. Min ɗo, ɗum ɗo mi naata hannde kadi e ɗum anagol koy. Mi anndi gasi, fa ya'usun qanut. Al ya'su wal qunut bi ma'na. Fof ko taƴagol. Woɓɓe, ɓe ari senndigol, ɓe inni ɗo, fa ya'usun, o wona taƴiiɗo. Taƴagol, hettugol ko perdi kon. Qanut, taƴagol, heɓoygol goɗɗum kadi yeeso. Kono fof ko gootum. Yani, qanut ko tanƴinagol hannde kadi, o bone yanɗo e hoore makko, o ɗo iwata hannde kadi. Ma nde moƴƴere nde o faɗi ɗo, o wata heɓugol wonde ɗo hannde kadi. Wona noon jikkuji julɗo noon goy. Julɗo no waawi wonu taƴiiɗo. Julɗo ko yo wonu joom tama'u. Kono na yo yowo tun kadi tama'uji ɗin hara o waɗaali sababuji ɗin dey. Ko yonti waɗu sababuji ɗin, o jorto noon wonde Allah waɗay barki e ɗi sababuji ɗo haa ko o faala ko heɓo. Ndaare sunna Allah on ka leydi ɗo. Kala ko neɗɗo fiɓi wonde ɗum ɗo, ɗum ɗo mi heɓay ɗum, ɗum ɗo sattanala, ɗum ɗo mi wakkiloto, ɗum ɗo ɗo mi maayata e ɓaawo mum. O ƴetti sabuji dagi ɗin ko heewi kon Allah wallay. So yii ɓe portoɓe ɓe resisi piiji bus e moƴƴingol piiji buy ɗo ŋalawji, ɗi gande, ɗi masinji gollitirteɗi, ko wiyete al qunutu wal ya'as, ɓe annda ɗum, ɓe annda taƴagol few. Kamɓe ɓe anndi piiji ɗin fof no waawi wonde. Ko ɗum ɓe yaha ɓe esoya few, ɓe heɓa échec e muɗum, ɓe fuɗɗito kadi, ɓe ndaara ko honto ella on woni. Ɓe ndaara, ɓe ɗaɓɓita ellaaji ɗin, ɓe taaroyo ɗin ɗon, ɓe feƴƴa. So en ndaari exemple jooni, so on ƴetti wano wiiringol avion. Taban attagol miijagol taw wonde rewgol dow ga no yaawi ɓuri rewgol ka leydi, ko julɓe ɓen atti miijaade ɗum. O atti etaade, ƴeewa, waɗa haɓɓito e lince e leeɓi e ɗuma, ƴeewa e hoore leɗɗe, waɗa ni wiira haa won unoyo. Anndugol pellet rewgol dow ga no yaawi, ɓuri si ko ka leydi on tigi rewi. Kono ɓe yahi ɗon kamɓe, ɓe sahi seeɗa ɓe acciti. terta, ɓen ɗon ka fuɗɗinooɓe ɓe maayi, tokkaaka ɗon hannde kadi. Ɓeeɗa so ndaari, no ɓe waɗiri noon, taarihu tayaran, on ndaari ƴetton, so on ƴeewi ka Google, ino taarihu tayaran. Taariha fii wiirugol avion, ko honno ɓe fuɗɗori, ko hon avion ji jelu ɓe moƴƴini yanoy, ɓe maaya, ɓe fuɗɗito, wono ɓe jokki ɗon, ɓe jokki ɗon, ɓe jokki ɗon haa hannde ko on to fewndi. Idan, julɗo on o fotaa wonde taƴotooɗo. E to seeɗa, "Ah, no en duuɓi haa Samba Kaari ɗum fof en ronku. Ah, mo tettude min do mi alaa yanngude hoore an hannde kadi." Dottoori. Horo. Mi alaa yanngude hoore an hannde kadi. A yanngaaki ɗon kono a yanngoyto ko ɓuri ɗum. Ɓay neɗɗo on kan ka aduna ɗo ko imma yanngora ngol ɗo, ma yanngora ngol ɗo. On tigi yanngorgol non gasa ka ɓurɓe, ka tanƴina resisay ɗon ko ɗon ɓuri moƴƴude. Idan, oo ɗoo neɗɗo ko nii wayi, si tawii ko moƴƴere heɓi, tawa himo weltii, himo du'oo, himo toroo, ɓeydee, ɓeydee, ɓeydee. Si bone arii, o taƴike, o ñobbii juuɗe. Naani. Wallahi, wala in adaqnahu, wallahi, si men meeɗini oo ɗoo rahmatan, yurmeende minna immorde e amen, yurmeende nden ɗoo, koko wi'ɗen kon naane, wano jawdi, wano cellal, wano laamu, wano teddungal, wano ɓuttu ɓernde. Min ba'di darra'a, ɓaawo lorra. Lorra on ɗoo ko nawnaaje, baasal, tampereeji. Massathu, meemunoo ɗum mo. Si ɗum Alla sanzi, itti tampere nden, addi neweende. La yaqulanna, wallahi o wi'oyay, "Haadha li, ɗum ɗoo miɗo fodduno e ɗum. Ɗum ɗoo miɗo foddi e ɗum, miɗo annduno, miɗo anndi min." Allahu akbar. Ibnu Abbas o wiiri kanko ni, "Haadha li, ay ana astahiqqu haadha li anna Allaha yarda bi." Miɗo hanndi e ɗum, miɗo foddi e ɗum, sabu Alla no yiɗi mi. Mo Alla yiɗi o yeɗay. Woɓɓe firiri, "La yaqulanna haadha li," o innay ɗum ɗoo ko immorde an, ko min kata kata ni a heɓi ɗum, ko min anndi no ɗum heɓori. Ɗum ɗoo ko jikku bonɗo, ko jikku keefeero, jikku dulluɗo. Alla waɗana on tigi haa gayna ko Qaaruuna heɓunoo kon. O sikka ko ƴoyre makko e kalabantayaagal makko e katukatuyaagal makko o heɓiri ɗum ɗoo. O yilto o wi'a honɗum kadi? "Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan." Wuri mi sikka ko e darngal daroto. Min mi tañini ɗum, ɗum luttay. Ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo c'est fini. Kuɗe. Mi sikka darngal daroto. Boneeji aggondirɗi. O ƴetti taw neema mo Alla neemini mo, on moƴƴi e makko, o askintini ɗum e makko kanko tigi, o faamini ko kanko waɗani hoore makko. Ɗon ko bone. Yilti kadi o yeddi wonde darngal ngal daroto. Sikka ɗum no aduna luttete. No waawi jooni hara on tigi wowlaali. Alaa ndeke ma ne aduna on luttay, no o aduna luttata. Kono sa ndaari golle makko ɗen, a taway ko golle mo hoolaaki gomɗinaa wonde iway ka hoore leydi ndin. Fama aktharahum, waaɓe non ɓen no ɗuuɗi. Alla ta en wowno. O wi, "Wala in ruji'tu," si tawii kadi mi yiltitike, "ila rabbi," ka jeyɗo an, tawi kadi darngal ngal darto, mi ton kadi mi hooti ton. "Inna li indahu lal husna," wallahi miɗo mari ka makko ton kadi moƴƴereeji. Ko ton ɓurata. Hino an no woodi woɓe ɗo. Ka aduna ɗo mo heɓaali ɗo goɗɗum, sikka o heɓa e laakara goɗɗum koy. Ɗum woni yewta men, ha, ay, ɓe portooɓe, so tawi ɓe naata aljanna, mi anndaa hombo naata aljanna. On nanata noon sifa ɗin konnguɗi, min afwahi ba'dil awami al jahala, woɓɓe goo wiyay ɗum. Subhanallah. Neɗɗo no faɗa ka aduna ga, o heɓa ka laakara. Si tawi no ko heɓugol ka aduna ga tun okkata laakara, hara no yimɓe moƴƴinooɓe buy, annabaaɓe e nulaaɓe, haray no hulɓini. Sabu na ɓe heɓaali geɓe aduna ga e fowtereeji e jawle e sifa ɗum. Ɓe heɓu sonja tampere moƴƴi non. Kono na ɗum woni mi'yaar on. Peesirgal ngal na heɓugol jawdi ka aduna ɗo tun. Na ɗum ɗon tun dey holli wonde on tigi Allah no yiɗi mo, Allah no teddini mo, wonde Allah malnay mo. Hadha al-malu qad yakunu bala'an, qad yakunu ibtila'an. Ndi jawdi no waawde hara ko jarrabuye. Allah no ɗala goɗɗo jawdi tawa ko jarriboto mo, ndaara si a ɗalii mo ko honno o waata. Allah no okkora on tigi jawdi tawa ko ndarnagol mo, si tawi o heɓi jawdi ko honno o waata. Tawa on tigi welto haa feƴƴita. Allah daali, "Falanunabbi'anna alladhina kafaru bima amilu." Wallahi, Allah wondi, oɗo laamu ko laamu qasam. Wallahi, o tentini kadi wondo nden, o tentini nunu tawkid. "Falanunabbi'anna alladhina kafaru bima amilu." Wallahi, meɗen jogori humpi heeferɓe ko ɓe golli kon. Ko ɓe humpite ko ɓe golli kon, ɓe annda. Fii yo ɓe anndu joddi ndin kadi ko honno. Li anna al jazaa min jinsil amal. Kama tudinu tudanu, kama ta'mal tujza. Kono golliɗaa on, on yoɓirteɗaa. Yonno ko ɓe Allah, Allah wi o wondi, o anndinoyay ɓe, o ɓanginana ɓe, o laɓɓina, o yaltintinna golle ko ɓe gollunoo kon. Fii yo ɓe anndu wonde Allah tooñaa ɓe. Ida dahara sababu batala al ajab. Si tawi sabu on feeñi, haray ngalaw alaa hannde kadi. Si tawi tun a yi goɗɗo no piya goɗɗo ni, no letta mo, tampa mo, focca mo. Yimɓe o kadi yurmataake ni. Kono no gasa so yeetike makko oya bonni kon, e inna ɗum ɗo no fanɗi. Ɗum woni maana, ida dahara sababu batala al ajab. Ngam Allah o wi, "Wallahi, men ɓanginay ɓe, men humpitay ɓe, kamɓe heeferɓe ɓen ko ɓe gollunoo ko. Wala nudiqannahum, wallahi, ma men meeɗinoy ɓe, min adabin, immorde e lette, ghalidin, tiiɗuɗe, sattuɗe, muusuɗe." Wa ida an'amna ala al insani, si men neemini neɗɗo on, oɗo ko mo wona julɗo. Si men neemini neɗɗo keefeero, okkori mo neemaaji, jawle, yaajeende, neweende, ɓuttu, teddungal, laamu, seene, sente. A'rada, o ɗuuro, o kuɗɗa, o townito, o hucca hara o yaraali ka Allah yamiri to fes. I'rad, o yi ko ɗuuragol, hucca to, wonnaama to mo waɗani. O ɗuuro o faamina wonde wonaa Allah waɗani mo o neema. Wa na'a bi janibihi. O townito, na'a, na'a yan'a. An na'yu. No ɓe wi'a, an na'yu, si na'a, si addi ba yeeso muɗum, haray ko townitaare. So wi'i na'a anhu, ɗo ko woɗɗitagol mo, ibta'ada anhu. Kono si na'a bi janibihi, na'a bi jambihi, na'a bi nafsihi, ɗo ko faanda ko townitaare, ko ƴettitaare, ko woɗɗitagol, kono har no wondi e townitaare. Wa na'a bi janibihi, o townintinno, o mawninkinno, o woɗɗito. Wa iza massahu sharru, si tawi noon bone memoyi mo, fa zu du'ain, tawa yo ko o jon du'a, aridin, ɗuuɗuɗo. Arabu no waɗa kinaya ko ɗuuɗi, imma bi tuli wa imma bil ardi. Ɓen takallama kalaman tawilan, yani kathiran. Da'a du'aan aridan, yani kathiran. Tawa noon oɗo siforɗo ni, si tawi moƴƴereeji heɓi, ko honno o wa'ata? Si ko bone yani e o, himo otta tun, himo wulla tun. Awa ɗo menen ɗo hara ɓe waɗi ni, awa ɗo hara hunde kadi, hunde kadi waɗi, a ɗum ɗo kadi ɗo warri ni, a ɗum ɗo kadi perdi, a ɗum ɗo kadi waɗi ni, awa du'ane en, awa torane la, menen tori on du'a, a waɗle men waɗi. Fa du du'ain arid, tawa himo, yani du'a makko on no ɗuuɗi haa feƴƴiti, ko waɗi o alaa muñal. Neɗɗo no haani hay fewndo ka marɗaa ɗon, fewndo neweende, annduto ɗon Allah. Ko ɗum waɗi Ibnu Abbas o wi ɗo, kanko o wi, "Al-kafiru yadhkuru Allaha fi shiddati wa la yadhkuruhu fi raha." O wi keefeero on annditay Allah saanga satti, saanga ɓitteende, kono anndita Allah, wolta fi Allah fes, Hakkitande makko alaa si tawi neweende no woodi. Say ɓitti, si yoyi peŋ, he, ɗon haray fof, monje on haray no ɗuuɗi. He? Si tawi tana ari, ɗon haqqille yimɓe ɓen fof yahay ka Allah. Ko say e fowtereeji ɗin, on tumaati noon mo be hucca e Allahu muɗum, hucca e alhaali muɗum. Donc oɗo jiyaaɗo Allah, ko ni o sifori, so o neeminaama, o mawninkinno, o hucca, si bone ari, o toro. Qul, wiiɓe, ara'aytum, ndaare, holleela, on yi'aali, fof no firire. In kana min indillahi, si tawi nde ɗo ka immorde Allah nde iwri, nde Alqur'aanaare. Si tawi, ndaare, si tawi nde Alqur'aanaare ko ka immorde ka Allah, ko Allah cippini nde. Thumma kafartum bihi, refti on yeddi nde noon. Haray conséquence on honno ɗum wonirta? Jooni ndaare, si tawi Alqur'aana ko ka Allah nde iwri, ko Allah cippini nde, yamiri en yo en janngu nde, gollitiren. Jooni noon onon heeferɓe ngon yeddi nde. Hi. Haray ko tanaa goo noon goy. Man adallu, ko hombo majji haa hewti? Bal wala adall, alaa majjuɗo hewti, mimman huwa, e ɗi on wonɗo, fi shiqaqin, himo e luutondiral, ba'idan, woɗɗitiingal. Shaɗɗa, sertugol, ko woncitagol. Alaa majjuɗo hewti oo ɗoo. Accituɗo Alqur'aana, seeki kañum beroyi wontiri feere. Bay yahi noon haa woɗɗiti, tawi wuurida e Alqur'aana few. Alaa majjuɗo hewti oo ɗoo. Allah wi, "Sanurihim ayatina." Meɗen jogori ɓe hollude goy maandeeji amen ɗin, aayeeji amen ɗin, kaawakeeji amen ɗin. Afaaqi, ka coɓɓuli, ka njodduuji, wa fi anfusihim, e ka wonkiiji maɓɓe kadi. Oɗo fil afaaqi no yeddondira ko honɗum woni ko faandaa ɗo. Woɓɓe inni o afaaqi ko faandaa ɗo, ko ko woni ka asama kon, wano naange ngen, lewru ndu, koode ɗen, ɗan ndiyan e duule, e ko maƴata, e ko riggoto, e ko fettata, parñitte e ɗuma, ɗum ɗo fof, o wi'i men hollayɓe ɗum ka afaaq. Woɓɓe inni ko faanda afaaqu on ɗo, ko ko woni ka leydi kon tigi, min al jibaali wal gudraani wal bihaari was suhuuri wa ma ila dhalik. Ko woni ka leydi ɗo immorde e pelle, e tule, e canɗi, e maaje. Mo yahi yi'i ɗum, tawi ko haqqille taskotooɗe woni e ndaarirde, o ŋalɗay. Ndaaringo maayo. Waɗita pelle pelle ni, ngo e yaajude muɗum. Mo ndaari e deserji goɗɗi goo, desert goɗɗi goo, ta ndaara haa yitere fuuya. O sori e ley pelle goo, e ley cehe, tunte. O taway Allah ko jon doole. O wi'i men hollay ɓe maandeeji amen, ko ɓe anndira wonde waɗɗo ɗum ɗo on no jogii doole, waɗɗo ɗum ɗo on no ñeeñi, waɗɗo ɗum ɗo on alaa ko o ronki. Men hollay ɓe ɗum. Wa fi anfusihim, men hollay ɓe kadi maandeeji amen ɗin ka wonkiiji maɓɓe tigi, kamɓe tigi. Si tawi a tasike neɗɗo, no Allah moƴƴiniri neɗɗo on. Neɗɗo on ñaamay, o ñaama, o yara. Ɗum ɗon fof ko nokku ngu e laawol gooto woni e rewde. Fof ka hunnduko ɗo. Ka reedu Allah sennda ɗum ɗon, ka yaltoygol ɗum o yaltira e kuma laawol to, ɗum o yaltira e kuma laawol ga. Goɗɗo goo neɗɗo fulawa, o annda o en ɓeyni, honɗum anndirɗa Allah? O inni ko ɓay Allah no waɗi ndiyan e an ɗan jonnitoto har ɗan hibba. Sina tuma mi faala ɗan hibbu, ɗan hibbata. Yani Allah waɗi ndiyan e an, hiɗan no junniti, kundukunko ɗan yaltira no junniti, kono ɗan hibbata. Woy ɗum no yoni min ko mi anndira Allah. Sa ndaari no Allah moƴƴini jooni, sa ndaari yiitere neɗɗo, ko ndiyam woni to. Ndiyam. Ko ɗan ɗo Allah waɗi appareil e muɗum, tawi ko ɗum ɗo ndaarata ɗi asama'uji, ndaara ndu lewru, ndaara piiji, ndaara piiji. E kala ka ndaariɗaa neɗɗo on, a taway Allah moƴƴinde o neɗɗo o, o no ñeeñi. No ndi ngaandi, no Allah moƴƴini ndi ngaandi non. No neɗɗo on waawi miijitorde haa waawa kadi moƴƴinde piiji ŋalawji kaawakeeji. Wota ŋalɗu ko neɗɗo on moƴƴini kon, ronka ŋalɗude golle moƴƴinɗo neɗɗo on. Haray a juutinaali, a juutinaali calcul. Ɓay jooni Allah, si tawii moƴƴinaano neɗɗo on, neɗɗo on waawataano moƴƴinde goɗɗum. Idan o wii, "Wa fi anfusikum." Wa fi anfusihim. E nokkeeli goo kadi o wii, ndaare, e no maande Allah nden no anndo e tagudi men ndin. Neɗɗo wonata ko toɓɓere mani. Koy gir, koy yaltay koy ɗon. Ka science ɓe inni toɓɓum gootum mani gorko. Ko millionji jelu gil koy woni ɗon, Allah anndi. Koy ɗon fow, koy toƴƴoyto ko gootum. Bi maana toɓɓum mani gorko gooto no waawi heɓinde sonnaaɓe teemeɗɗe. Allah ittoya ɗum ɗon, ko woni gilkun kun to e boofo kun kun ɗum hawtondira toƴƴa, wonta heɗɗere ƴiiƴam. Yiltoyo wonta huyre teewu. Ɗum yaha ɗon formo ɗon muulo ɗon haa koy tere fof yalta. Hadil marahil, hadil atwar. O waɗɗo ɗum ɗo, o no ñeeñi. Yaha on tigi jibine marahilu numu, jibine taw ko buubu hum taw waawata e hunde sina wullugol. Yaho yaha seeɗa taw waawi yiltondirde. Yaha ɓe na ndaara o watti yiide goy. Ara waɗa jukku ko fuɗɗo memude. Ah, jooni sa jonni mo jaɓay. Watta jooɗaade. Watta ruugude. Haa immo daro. Haa yaha njanɗira ɗum seeɗa. A wuttata ɗum, a pooɗata, no njanɗira ɗum ɓeydo ɗum seeɗa, seeɗa, seeɗa. A anndata. Haa, hatta idha balagha ashuddahu wastawa. Haa o hewtoya doole makko ɗen ka hattude wona ndugu. Allahu akbar. Sagata on no dari. Fuɗɗo kan non ɗuytaade seeɗa, seeɗa, seeɗa kadi. Ñande o, fiilum débarrasse o. Ñande o goɗɗum no Muusa no, ah, hannde ɗo kadi ka boɓi ɗo, hannde kadi ɗo. Ɗo no Muusa. Ah, yaha turo. Hatta yauda ila ardalil umri. Ah? Moodi ɗum ɗo no foti, ɗum ɗo tun no yoni ko waɗa neɗɗo on o gomɗina wonde Allah hino woodi, Allah no ñeeñi, Allah no waawi. Wa fi anfusihim. Hatta yatabayyana lahum, haa ɓangana ɓe, annahu, wonde nde Alqur'aanaare goonga on, maa ɗum annahu, wonde Nulaaɗo Allah oo ɗoo, alhaqqu, kanko woni goonga on, maa ɗum annahu, wonde ko wonaa e sifeede ɗoo koo, e ɗii qissaaji, alhaqqu, ɗii ɗoo woni goonga. Fow no firira. Awalam yakfi bi rabbika, ene yonaali tun jeyɗo ma on wonde, annahu no kanko ala kulli shay'in kala huunde shahidun himo seedi, himo tawa, ɗum non tun yonii mo kanko. Yoni wonde Allah subhanahu wa ta'ala himo seedi kala huunde, kala huunde himo anndi. Ko woni kanko hawja? O hawjanta yedduɗo mo, o hawjirana mo lette, sabu himo habbi mo, "Inna rabbaka la bil mirsad." Allah no habbi ma ka tultata. Ñande inna, e, ɓe timmi. Honɗum? E, ko ɗum ɓe noddi men ɗo, ɓe inni wo ɓe faatike. Ɗo, Allah ko ɗo habbi mo. Innahu dhanna an lan yahura. On sikki no hewta ɗo. Tawi hannde kadi excellent ala. Ɗum ɗo, ɗum ɗo ko yugol fure on, koor on. Ɗo, sa yuslimunahu ila rabbihi. Ko ƴette hannde kadi wi'gol Allah, yo Allah yurmo mo, tawi ko julɓe, ma jogiiɓe diina asama. Kono alaa ko ɓe waawi, so wonaa naɓugol haykoya. Allah yonii mo wonde piiji ɗin fof, kanko himo anndi, himo tawa, himo seedi. Alaa ko non innahum no ɓee ɗoo, ɓee ɗoo heeferɓe, fii miryatin hiɓe e nder sikke, hiɓe e sikkitaare min liqaa'i rabbihim hawrogol e jeyɗo ɓe. Hiɓe sikkiti taw si ɓe immitoyte. Hiɓe sikkiti si ɓe immitike taw si ɓe yoɓete. Taw si ɓe yiidoya e Allah, Allah lannditoo ɓe ko ko ɓe wowlaynoo fof e ko ɓe waɗaynoo fof. Si tawi ɗum ɓay ɗum. Alaa ko non innahu no kanko Allah bi kulli shay'in kala huunde muhiitun ko o huɓindiiɗo. Ahaata bi kulli shay'in ilma. Al ihaata no ara, ani ko taarugol huunde. Ko ɗo itta al hiitaan. Clôture, si tawi on tigi waɗi cour o naɓi haa huttiti. Aslu o muhiit, ko ka sarf, ko muhyitun. Muhyitun. Fa nuqilat al haraka ila sakin qablaha wa sakanat al ya fa asbahat muhitun. Badalan min muhyit woni muhit. Andi wono qaala, lasli maggal on ko, lasli konngol ngol ko qawala. Ɓayna taharrakatil waawu wanfataha ma qablaha fa qulibat alifa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala himo huɓindi piiji ɗin fof ka gandal. Wi'ataake non Allah no nokkeel ɗin fow, kono gandal makko ngal no nokkeel ɗin fow. Hay nokku alaa ka woni ka tawata ɗon Allah humpitaaki ko honɗum woni ɗon. Tawa no woodi ko wattee ɗon hara Allah anndaa. Kono daati makko on, huwa fawqa arshihi, ba'inun min khalqihi. Fal imanu bi dhalika wajibun. Ɗum woni manhaju salaf salih. Allah waɗu en e ɓen ɗon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Ngal ɗo lanndal tun woni ɗo, no woodi ko ɓanginta ɓaawo ɗum. Oɗo o wi, ɓaawo du'anike, o wi, "Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, wa laka mithlu dhalik." Wo neɗɗo maayi, o acci ɓiɓɓe rewɓe njowo, o acci ɓiɓɓe worɓe nayo, o acci taaniraaɓe nayo. Ko on ɗum wa arba'u ahfadin. Binndi makko ɗum no laba haa, kono o bonni ɗum, so arba'u, ɗum haray ko deyi. Ahfad ko guru. Jooni hakkunde ko limaa kon e ko limiraa kon luutondiri. Wa ala kullin ɗo, ɓee ɗo taaniraaɓe ɓen, ɓee ɗo ɓe ronata, woni ko worɓe, woni ko rewɓe. O wi'i ɗo noon, ɓee ɗo, "Abuhum tuwuffiya qabla mawti jaddihim, wa zawjatan wahidatan, wa 200 million." Su'al, hal tarisul ahfadu ma'a wujudi al abna'i? Sin, kam tajidu kullu wahidin min al warasati? Khamsu banat, arba banin, arba ahfad, zawja wahida. Ɗo, jooni o, ɗo o wi gorko, marɗo ɓe ɓiɓɓe ɗo. Jooni noon ɓiɗɗo makko goo maayiino. Ɓiɗɗo makko gorko maayiino, no acci ɓiɓɓe. Jooni noon kanko baabiraawo on kadi o maaya. O maaya, o acca ɓiɓɓe worɓe nayo, ɓiɓɓe rewɓe nayo, e njowo. Wondude e ɓen taaniraaɓe makko. O acca kadi sonnaajo gooto. O acca million 200. Jooni ɓee ɗoo, taaniraaɓe ronay, o woye, taaniraawo ronataa si tawii ɓiɗɗo gorko no woodi. Taaniraawo no rona. Ibnul ibni no rona, bintul ibni no rona. Kono no jogii sartiiji. Si tawii ibnu no woodi, ibnul ibni ronataa few, yahjibuhu. Sabu na qaa'ida on ka miiras, ɓurɗo ɓattaade on, ɓay tun ko senngo wooto ɓe iwri, on ɗon wirna e wontirɗo ɓaawo ton on. Idan ɓee ɗoo ahfaad on, ɓen ɗon montaama few. Ma'anaa mum jooni, oo ɗoo o maayi, o acci ɓiɓɓe rewɓe njowo, ɓiɓɓe worɓe nayo, sonnaajo gooto. O acci million 200. Ko honno ɓe ronirta? Jawdi ndin feccete pecce jeetati fotayɗe ter. Si feccaama pecce jeetati, sonnaajo on ƴetta gootu, lutti pecce jeɗɗi. Yani waɗu 200 millions divisé par huit, ko yalti ɗon kon jonna ɗum sonnaajo on, ɓay ko gooto, o ƴettoya. Tan yiito mo ɗon non. Jooni ko lutti kon pecce ɗen jeɗɗi, ɓee ɗoo ɓiɓɓe rewɓe e ɓiɓɓe worɓe, ko yo ɓe kafu ɓe senda. Li zakari mislu hazzil unsayayn. Jooni worɓe ɓen, kañum gorko gooto won kontete ko'e ɗiɗi. Kamɓe ɗon nayo ko konti njeetato jooni. Tawta ɓee ɗaa rewɓe njowo. Njeetato, jeetati e jowi woni 13. Maana ɗen pecce jeɗɗi luttuɗe ɗon divisé par 13. Ko yalti ɗon wo ɓiɗɗo debbo jonne. Kun multiplier deux ɓiɗɗo gorko jonne. Ko noon senndirte, ɓay noon ko ɗuma ɗo, si mo faala anndude tigi mo be juste, ɗo mo be ko duwa henndaade kon, o noddoyee lan yeeso. Si feƴƴii ɗon, mi yiɗaa waɗde radd, ruttugol, mo wowli lan goɗɗum, hakkitande an alaa few. Mi maapaaki e ɗum. Ko maapimmi, ko ellaaji ɗi mi wondi ɗin, imma anndaaɗi ɗi anndaaka. Miɗo anndi mino nanta sukaaɓe mojobere, wi'itiiɓe ko ɓe salafiyankooɓe, ɓe wowla karamokooɓe ɓen haalaaji bus, hara ko karamokooɓe toowɓe alluuje, hanaa sifa menen. Amma menen ɓe rewtanay tun. Kono ana ahtasib, torii Allah subhanahu wa ta'ala no gasa ko ɓe woni ɓe wowlude ellaaji e yuwugol e aybina, no gasa wonno Allah yaafora mi hay ko sabu ɗum ɗo. Kono goɗɗo no waɗi yewtere ɗo yuɓɓi, ɗum ɗon bee mi yewta ɗum ɗon. Goɗɗo e ɓen lanndal ngal mi lannda, fii mudaharat. Honɗum woni ñaawoore mudaharat, maanaam manifestation pacifique? Ko neɗɗo anniyiiɗo waɗugol, anniyiiɗo bonnugol. Si naa ɗum, si tawi ko amaana ilmiya, karamokoojo falji, ɗa faala anndinde yimɓe faljere makko nden, a adday konngol makko ngol haa ngol gasa few. Ɗon mo bee heɗoo, o ñaawa. No ɓay lanndal ngal ari, ko honɗum woni ñaawoore manifestation pacifique? Ko honɗum woni mawqif neɗɗo sunna e ɗii manifestation ji pacifique? Mi inni, karamokooɓe ɓen no yeddondiri fii manifestation pacifique mo tawata laamu e sariya leydi ndin no newni yo waɗe. Ka ndaarande karamokooɓe ɓen e wonugol karamokooɓe ɓen e leyɗe ɗen. O taƴi ɗon haala kan. Jooni miɗo waɗi détail ji juutini, kono o taƴi ɗon. O addoy honɗum o seŋi ɗon. O ndaaroy konngol Cheikh Salih Fawzan al Fawzan, hafidahullah, ka o lannda mas'ala goɗɗo goo, fil khuruji ala sultan, yaltugol e ɗoftaare lanɗo, wongol rébellion. O lannda, ɓe inni mo, "Ya fadilata Cheikh, hafidaka Allahu wa ra'aka, madha taqulu fima yataraddadu inda ba'di talabati al-ilm, hal yajuzu al-khuruj ala sultan aw la yajuzu?" Fa ajaba, qal, "Al-khuruju ala sultani la yajuzu. Hadha bil ijma'. Alladhi yujizu hadha fahuwa imma jahilun wa imma mudallil." O inni, awa heɗe ɗo noon. Cheikh Salih Fawzani Fawzan lanndaama fii mudaharat. O wi jente kamɓe ko ɓe jaabi. O wi'eteeɗo Docteur Mammadouri, kan kadi o lanndaama fii ɗum, nane ko jaabi ɗo, o wi karamokooɓe no luutondiri. A heɗeɗa noon jooni ko ɓe karamokooɓe ɗo jaabotoo. Kaariijo Abu Fulan firanay en ɗum e Pular. Ɓaawo o firi haa o gayni, kanko Abu Fulan, yani majmu'a muntakisa aqliyan, mutakhallifa thaqafiyan, mala'at sudurahum hiqdan wa bughdan wa hasadan lil ulama. Madha qal? Ɓaawo o gayni fes o inni wala. O wi ɓee ɗoo woni karamokooɓe ɓen Saudi. O wi woɓɓe goo no yaade toon janngoya toon haa gayna, ara yottina goɗɗum goo hara naa ko ɓe janngoy toon kon. Sabu majjingol yimɓe ɓen, jiiɓindirgol yimɓe ɓen. Oo ɗoo, no bee accirtaake no sam. Si tawii o waɗaano ka wasaa'ilul i'lam, mi wowlataano fus. Ay, ɓe wowla ɓuri ɗum. Kono tawde ɓe waɗii ɗum ka groupaaji, yatanaqaluuna, jooni ɓe jaaɓondirde ɗum ka groupaaji, ɓe mi anndina mo mi anndi. Oo ɗoo, yo anndu taho ko mas'alaaji ɗiɗi sertuɗi few o ƴetti, o hiɓɓindiri sabu majjere makko e anngal anndugol makko, anngal jogagol mustawa. Anndi neɗɗo so tawii niveau makko on no fanɗi, piiji ɗi jilɓanay mo few. Sinaa ɗum ko mas'alaaji ɗiɗi luutondirɗi, woɗɗondirɗi few. Oɗa ko pellet e manhaju ahli sunna wal jamaa, khilaaf alaa wonde dagaaki yaltugol e ɗoftaare laamu. Rebelo, ƴetta aalaaji, dartoo, warindire. Wano anndirɗen noon no waɗeede e leyɗe goo. Jamaaji yalta wona rebel, ƴetta aalaaji, wona e wargol mo hendi wo. Hada la khilafa annahu la yajuz, annahu haram. On ɗon masala ko feereejo. Si tawii no hara himo joginoo haqqille ko foti e fanɗude, o joginoo niveau ko foti e fanɗude, o ɗaɓɓitayno taho. Mi Cheikh Salih Fawzan yo anndu taw ko e karamokooɓe an o jeyaa. Kanko no gasa o nanu hito makko. Min mi jooɗike yeeso makko. Bal miɗo jogii ɗo deftere nde o jonni mi kado, lanndal ngal o lanndii, mi jaabii ngal. Luttuɓe jaabaaki. A jogii nde deftere ɗo. Ɓen ɓe karamokooɓe ɓe o sikkata ɗon ko karamokooɓe makko ƴetta maqta beru ko tawata ɗum ɗon no hawrondiri e manhaju maɓɓe mo ɓe faalaa, ɓe waɗi tarkiibu on, ɓe waɗa istidlal, ɓen ko karamokooɓe ko ɓen janngini men. On mas'ala ɗon ko mas'ala fottaaɗo e ahlu sunna wal jamaa. Cheikh Salih Fawzan e ɗimmooɓe maɓɓe ka Hay'atu Kibaaril Ulamaa'i, fii yo oɗo yo anndu masalaaji ɗin ko sertuɗi. No wayi jooni, e misal, min metti kaccure nde min kaccu no lammi. O to metti sukkar rewi, sukkar on no lewñi. O ƴetta ngol konngol ɗa ka lammi ɗa, o bakoya ka lewñi ɗa, o wiya o, "A, docteur wi de wo sukkar no lammi." Fo mudaharatu silmiya. Yo ɗaɓɓutu, hay si ko ka Google o lanndi, yo lanndo Google jooni, en winndani mudaharatu silmiya. Ma hukmu al mudaharati silmiya inda ahli sunnati wal jamaa? Ko ɓay tun ko, yani ko yimɓe hum ajhalu min himari ahlihi. Ko yimɓe ɓe anndaa e fus. Enen ɗo, karamokooɓe janngoɓe arti ɓen, karamokooɓe wonɓe ka terrain, harana karamokooɓe konkooji. Karamokooɓe wonɓe ka terrain ɗo, ɓe mi anndi ɓen fow, attiiɓe lan artude, ɓe mi artidi e muuɗum, arɓe ɓaawo an, ɓee ɗo fow hay gooto alaa waɗɗo fatwa wonde no dagii yaltugol e ɗoftaare laamu. Ko ɗum ɓe jannginaa ton, ko ɗum kadi ɓe woni gollitirde. Ko ɗum waɗi arɓe ɗo ɓen ɓe fof maɓɓe, karamokooɓe ɓen ɗo, ko imma golloowo ka ligue nationale, ma golloowo e ligue communale, ma préfectorale, ma jannginoowo ka université ji laamu ngu. E wi'uɓe wonde, fiɓuɓe wonde no dagii yaltugol e juuɗe ɗoftaare laamuuji, wano jamaaji goɗɗi goo, ɓen taw hiɓe heeforɗinni lamɓe, ɓen heeforɗinni kala gollidoowo e laamu. Ɓen anndi ko albala'u jarrabuye moolnaaɗo heɓinooɗo wonde ka leyɗe Arab. Minen fewndo men janngaynoo toon e saa'i telen wano 2000 fayda wano fewndo ɗon. Fitinaaji moolnaaɗi yaltuno toon, sukaaɓe yaltuno toon, jamaaji yaltuɗi wii laamu ngun toon wonaa ɓe julɓe. Wa alayhi kala golluɗo e laamu ngun, woni ko ka sécurité o woni, woni ko ka fonction ji o woni, woni ka ministère ji o woni, woni ko karamokooɓe jaɓuɓe wonde ɓe lamɓe ɗon ko ɓe julɓe, fof ko heeferɓe no dagii wargol. Ɗen anndi gere ko waɗi e ɗum. Awa artuɓe ɗo ɓen fof ko teddungal makko, hiɓe jaɓi wonde lamɓe ɓen ɗo ko ɓe julɓe. Ɗoftagol ɓe ngol no waɗɗii, golludugol maɓɓe ngol no waɗɗii. Manifestation ji ɗin ko laamu ngun newni, ko sariya leydi ndin la newni. Wi'i yo citoyen ɓe ɓen, yo ɓe lannditor haqqeeji maɓɓe ɗin ɗum ɗo, maa yo ɓe hollir faaleeji maɓɓe ɗin ɗum ɗo. Ɗum ɗo mi sikki sina hara ko marɗo gala, hara ko galaaɗi ɗin o mari, na haqqille o mari. Ɗi masalaaji ɗiɗi ɗo hiɓɓindirtaa ɗi, o wi'a ɗi ko ɗi gooti. Wonaa ɗi gooti. Jooni kanko ko honno harminirta ko laamu ngun tigi dagini? Haray ɓee ɗoo sukaaɓe, min ko mi wasiyotooɓe, yo ɓe wattan yila. Ko heewi e maɓɓe kon non, ko ɓe janngataa, ɓe waajataako, ɓe tawataake ka janngetee. Ko heewi kon e waqutuuji maɓɓe ɗin, ko jooɗagol e aybingol, e ɗaɓɓutugol ellaaji karamokooɓe ɓen. Haa si ɓe yi'oyi faljannde, ɓe mawnina nden ɗon faljannde, ɓe saakita ɗum ɗon, awa dow ceerno kaari o wii huunde kaari, ustaas kaari wii huunde kaari, docteur kaari wii huunde kaari. Ɓe anndi ɗum ɗo ko ella moolanaaɗo e maɓɓe. Ɗum ɗo nafataa ɓe hay huunde, yo ɓe wakkilo, ɓe jannga. Ɓe jannga hay fof. So a nani konnguɗi no woni e wowlirde noon, a taway ko insan la yastati an yurakkiba kalimatan mufidatan fil arabiyya. No hawni. Haray ɓe sukaaɓe ɓe wakkilo ɓe jannga. Ɓe accutu ko ɓe jokki ɗo ko, yo ɓe anndu manhaju salaf. O salafiya mo ɓe waɗi ɗum haki. Salafiya ko ɓe ƴetti ko ɓe waɗi ɗum wonde ko suntuure neene. Ɓe kafidataake e muuɗum. E hiɓe jogii tun carte rouge. Kala mo ɓe fotti, si ɓe ndaari, ɓe tawi wonaa no ɓe doloko mo ɓe ño'i on, na on ɗon hawranta ko ɓe jonna mo carte rouge on, ɓe yaltina mo ka terrain l'islam. yo ɓe anndu salafiya tigiijo on, har na salafiya al muntahala, na salafiya waɗa pirata ɗon, taho si karamokoojo falji, ɓay enen Ahlu Sunna wal Jamaa hiɗen jaɓi wonde karamokoojo ko toyi alluwal wo o falji. Sabu Imam Malik, law o maakino, "Kullu minna raddun wa mardudun." Wa fi riwaya, "Kullu minna yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu ila sahibi hadha al-qabri." Fow faljay. Enen yen jaɓi ɗum wonde ko nulaaɓe ɓen tun woni tabindittaaka wari faljere. Ko woni faljata few wo ko Allah. Salafu salih, kamɓe si karamokoojo falji ko yo ɓe jonnu mo nasiha, na yo ɓe wirtu mo. Si en farli on tigi haram, haram, on tigi falju. Ya layta hara non oo ɗo suka, o noddan e téléphone, o inna, "Docteur, mi nani on waɗi fatwa huunde kaari. Ndarte masala on. Est-ce que ɗum ko non?" "Ah, mi heɗike, Cheikh Salih Fawzan il Fawzan, himo waɗi fatwa huunde kaari. Ndaare ɗum." Sey ko falno ɗo yo moƴƴina ɗum o waɗayno. Ma o nela goɗɗo si tawi kanko o amila noddude. O nela goɗɗo yahiida e docteur anndaɗo o masala kaarijo ɗo. Yo ɓe dartu masala. Kono ko yimɓe bonɓe nedi yawre, hani wi'eteeɗo. Kono ana aqulu lahu kama qala sha'ir. Eh? Ka natihin sakhratan yawman li yuhinaha wa lam yadirha wa awha qarnahu al-wa'ilu. Alaa ko ɓe waawi. Karamokooɓe Allah waɗɗo ɓe wota haɓɓito ko tuma woɓɓe goo yani wo an si ɓantoɗaa. Ɓe wakkilo ɓe jannga. Ɓe wakkilo ɓe jannga, ɓe terto jukkagol karamokooɓe ɓen, ɗaɓɓita ellaaji, ɗaɓɓita ayibaaji. Awa si karamokoojo on falji, yo ɓe laaɓa mo reedu. Ko ɗum woni salafiyatul haqiqiyya. Min, mawqifu an on, miɗo anndi kadi miɗo waɗi bahs haa ɗaɓɓiti, haa ƴoƴi ken, ko mi woni wolde kon ko laaɓi pos. Mudaharatu silmiya, manifestation pacifique mo laamu newni, sharia leydi newni, karamoko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen inni ella alaa waɗugol ɗum ɗon fi hollugol faale muɗum, ma hollugol ko faalaa. Hoore yaltugol e hoore laamu ngun dagaaki. Laamuuji men ɗin, hiɗen yetti Allah moƴƴi ko waɗi laamuuji, laamu enen tentini enen Afrik gaatelen hirnaange. Laamuuji ɗin no teddini karamokooɓe ɓen, karamokooɓe ɓen no teddini laamuuji ɗin. Laamuuji ɗin no newnani karamokooɓe ɓen, accani ɓe misaha, yo ɓe janngi, yo ɓe waajo, yo ɓe waɗu association ji islamique, yo ɓe waɗu école ji franco-arabe, yo ɓe waɗu duɗe Alqur'aana ka hunje, fof no waɗeede ka leydi. E leyɗe goo, ɗum wonaa ko newi goy. Leyɗe goo hara ɓitteende no woodi. Hay si ko ɗo tun laamu ngun hatti, si ɓe finansaali fi l'islam, kono ɓe acci yo yimɓe yo gollu, ɗum haray ɓe foti e jarneede, yette, ɓe teddine e hoore ɗum ɗo. Karamokooɓe artuɓe ɗo ɓen, ko ɗo woni mawqifu maɓɓe ɓen. Wonaa wiigol, waggol fatwa e goɗɗum. Kono kamɓe koye jamaa hoy won koye sera, ko kamɓe jogii iskal. Parce que ɓe jogii afkaariji selɗi. En tori Allah yo Allah o fewnu en, tabintina en, fewna ɓe. Ɓe nodda sukaaɓe ɓen fow, jeeja ɓe, toroo ɓe. Yo ɓe wakkilu, ɓe jannga. Sabu no ko ittata ɗum ɗo fof ko ganndal ngal. Ko addi ɗum ɗo ko majjere. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɗo, ɓe emi ɗo, ɓe yahi Mauritanie, ɓe wi ɓe yaade janngoygol, ɓe yiidoy e Algérien ɓe, ɓe ukkondiri e ɓen. Jooni ɓe ɓattaaka karamokooɓe ɓen, ɓe jannga. Ɓe heddike tun jooni inne ko kaari en, ko ɓen wowli wo, ko ɗum woni, ko ɗum ɗon woni goonga. Ɓe haɓi noon hannde kadi o anndi, ɓe mo annda ko heewi kon haray anndu ɓen o woni gaño maɓɓe. Ɓe woni contre karamokooɓe ɓen noon. Jooni si ɓe woni contre karamokooɓe, ɓe jannga juuɗe hombo? Yo ɓe wakkilu, ɓe jannga. Yo ɓe accu ɗum cukkagol karamokooɓe ɓen. Min mi wowliraa ɗum na, ko ɓe wowlta kon hay fus ɗuytaala. Hay huunde. Wonaande mi hara kadi miɗo maapi fii muɗum few. Kono miɗo aanani ɓe kamɓe. Yo ɓe wakkilo, ɓe jannga. Si ɓe janngi jooni haa ɓe muutoyke, mawɓe mo ɓe wonno e mum, ɓe tawi ko fajiri ɓe woni mum. Torki Allah yo Allah hawru en e sawaaba, yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin, yo Allah tabitin e hoore peewal, e hoore e goonga, e hoore salafiyal haqiqiya, harna salafiya muntahala. Wa akhiru da'wana أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ko masala ɗo kadi, si en gayni dindu en fii ko masala ɗo. Min naata sukaaɓe mum e hade ɓen tawi wonɓe ɓe jibinaade ɗon. Ɓen ɗon, ɓay ko ka aduna ni, ko haɗata ɓe ɗon ka. Ɓay ko enen hedditiiɓe ɗo ɓe, enen wonɓe ɗo ɓe, min faala ɓeytande ɗon seeɗa. Haray ɓe sukaaɓe ɓe nan ɗon no sifee ɗo, e menen ɓeɗen anndi ɓe fota. Woɓɓe maɓɓe ko menen janngi université gooto. Kono ko hattinangol on ko yimɓe ɓe alaa ganndal. Sattataa, yeru ko min janngini kon fof, sattataa haa tawaaɓe e halaga Ceerno Jooni heɗo. Ka université, ɓe coomay haa ɓe ɓatta heɓagol ko wiyetee toon hirmaan, matière e misal, ko janngeteeɗo leer 4 yontere nde. Sa coomii e makko 25%, on ɗon matière a watta composition e makko. Ɓe haɗete waɗugol composition e makko. Tuma ɓe ɓatti ɗon o, ɓe ara yeru ka classe. Ko honɗum woni golle ɗe? Ka leydi ka ɓe janngoyta toon. Kono menen kam min woni toon, kam min janngi toon, Arabie Saoudite. Ko jinndugol e nder juulirde Ceerno Jola, e nder juulirde Ceerno Jo to. Ɓe yahay e manatirji woɗɗitiiɗi e Madina, menen kam no wonno ɗo 1000 kilo, 1300 kilo. Tawata ko honɗum woni ɓe naɓude? Aduna Allah fof annduɓe dina ɓen no seediti université ka ganndal ɓurngal laaɓude ngal woni ɗon ko Madina, Jamia Islamia. No woodi nokkeeli goo, kono ɓuri ɗon alaa. Ganndal diina, min naati e aduna o, ɓuri ɗon alaa. Ko naɓata ɓe, ko toragol e naɓugol rasayiji fenandeeji. Meɗen mari o mashru ɗo, meɗen mari faala waɗde ɗum ɗo, ko sifa ɗen penaale ɗi jokki. Menen hay ɓe yii men ɓe suuɗoto. Woɓɓe e ɓen ɓe tawata ko no woodi ɗum e nationalité yimɓe fof, tawi si tawi ko problème maɓɓe enen tun ko sakkiti e aduna o. Men arayno men naata ka juulirde, yer yahuɓe Madina ɓen, nden juulirde ɗon, a taway woɓɓe maɓɓe dari ka dambuɗe, sa hewti tun ɓen na, ta heɗano ceernojo ɗa, ta heɗano oɗa. Hara noon ko ɓe ganda ngal tigi jiccanto, ɓen ma wiɗo ta heɗano ɓe. Ko noon woni siyaake maɓɓe on. Atahaddahum, kala e maɓɓe marɗo diplôme muɗum mo yaltini jayi jiddan, yo publie mo ka Facebook, jaman fof annda mi fenay ko mi woni ɗum. Ko yaltuɓe jayi, yaltuɓe maqbul e waɗeteeɓe faslu licencié, hara waawaani gayntare hay sik université on. Ko yimɓe ɓe annda hay e hunde yiyo toon no waɗa ɗum piiji ɗon. Seede muɗum honto e duɗe maɓɓe? Honto ka ɓe janngata ɗum? Na duɗal Qur'an tahfiz ɓe mari? Na darsu e juulirde? Na hay e huunde, na e ngeru mum, hay nokku a yiyataa ɓe, ɓe wayi tuma ko wiyetee kon virtuel, wa huunde nde yiyataake toon. Haray mi waajoto menen sukaaɓe wonɓe nder ɗo ɓe, ɓay mawɓe ɓen kan ɓe waawataa ɗum ɗon bismillah. Wota en nanan ɓen, wota en heɗo ɓen. Ɓe welino ɗemngal haa, sabu hiɓe ɓatti wongol khawarij. Ɓe weli ɗemngal haa, ɓe ardante salafiya, ɓe ardane yewtirgol ɓaawo Nulaaɗo, ɓe ardane sunna on, ɓe ardane goonga kan, ɓe waawi huɓɓingol ɓernde goɗɗo heŋa. So tawi woti alaa ganndal, ko aatifa tun o mari. Haray tawi heɗo ɓen, heɗo ɓen karamokooɓe ɓen. Karamokooɓe ɓe fof seedtani ɓen no janngi, ɓe fof anndi ɓen, heɗo ɗen ɓen. Ta heɗo neɗɗo mo an, mo hay innde mum anndaaka, ko Abu Fulan tun wiyetee, Abu Muhammad Al-Labewi, Abu Ishaq Al-Fulani, Abu kaza, yani ko Baaba Kaari jeyaaɗo Labe, Baaba Kaari jeyaaɗo Telimile, Baaba Kaari jeyaaɗo ɗo e ɗa. Ko ni innde maɓɓe ɗen, ko innde maɓɓe nden anndataake. Kono si min noon ko yimɓe woni siforteeɓe ko virtuel. Si na hara ɗa annduno mo bilaw, satta haa anndaa mo. Ko yimɓe naatuɓe, mi anndaa o honnu no wowlude hoore karamokooɓe ɓen. Mawɓe men ɓen ɗo, en torto ɓe, ɓe muñño, na kamɓe to na wiyeede ɗum, ta ɗum sattu e maɓɓe. Cheikh Fawzan en ɓen ɓe won dalinooɓe ɗon, Arabie Saoudite ton, groupe maɓɓe on ton, on yaltiniiɗo ɓen ɗon ka sunna. Cheikh Fawzan o wonɗo ɗo dallinooɗi on, Wonɓe Arabie Saoudite e jama makko on hiɓe ton, ɓen ɗon yaltino ka diina. Karamokooɓe ɓe an ɗon ɗo fof Arabie Saoudite ɓurata wa njooɓe ɓe acci ka diina. Fof ɓe yaltini, kaari alaa manhaji, kaari alaa aqida, kaari heɗantaake, kaari janngantaake. Tawa noon so a ɓanni mo ɗo, yo sarhane ɗo hadis gooto e maako Nulaaɗo, o anndaa. So a wii mo yo dartan ɗo hadisi jowi, o wattita ɗon e sahaabaajo filli ɗon tun, o anndaa. Ko hay fus woni ko ɓe anndaa. Ta goɗɗo e men, enen ɓee sukaaɓe ɗo, ɗaynitor ɓen, wota heɗo ɓen. Kala kadi e meɗen ɗo, mawɓe wonɓe ɗo ɓen, imminoowo suka mo yo janngoya Égypte, maa yo janngoya Mauritanie, yo heɓu garanti ɓiɗɗo makko on waawataa jokkondireede e ɓen, hiɓe heewi ton defe. Ko ton ɓe woni yahude, ɓay ton wonugol ngol ton no newi. Ɓe yaha ɓe yiida e ɓe sukaaɓe maɓɓe, maa ɗiɗo Algérien, raɗaaɓe Algérie, tata si ɓe naati ton ko hirseteeɓe. Gouvernement on no waɗi ɓe liste noire, si naati ton ko werteeɓe, ɓen no e jooɗii ton e on désert, no majjina fayɓe aduna o. Arabie Saoudite ɓe ton kono ɓe feññata parce que laamu ngun fijirta ɓe, taƴa dande maɓɓe feñña ɓe. Ka wonɗo ni ceernoojo maɓɓe goo, ɓe mari he karamokooɓe wawɓe non, hiɗo ñaawa focceteeɗo sabu wowlugol, sabu konngol goɗɗo. Yani haddu al-qadhf, goɗɗo e ceernooɓe maɓɓe ɓen, mi humpitike wo no gasa ɓe yaafike mo, kono taƴinaaki lanni. Haray ko ni woni alhaali maɓɓe, wonaa heɗeteeɓe, ɓe haanaaka kadi acciteede e paykoy koy. Ka men ɗo non, no jeyaa ka ɓe ɓuri wonde ɗon yeru ko mi anndi kon, Labe e Telimele Gami. Haray kala tawɗo no mari junngo e ɗi préfecture ji ɗo ɗiɗi, no waawi hewtugol laamu ngu, fii no ɓee ɗo haɗiree o bone mo ɓe fokkintini ɗo, haray o tigi no toraa e waɗan en ɗum. Sabu ko poison, virus woni naatude. Virus on kadi wonaa yi'eteeɗo e yitere, mo ardanii ma iwtirgol ɓaawo Nulaaɗo, karan hay ka jokkaama. So tawii a anndaa ko woni wolde kon, haray on yaafoto juuti seeɗa. E en toroto maɓɓe yo ɓe yaafo. Kamɓe e karamokooɓe mi hoolaaɓe fof ko docteur Tahir Dakar ɓe fuɗɗori ɓen sukaaɓe. Ɓe wi'i ɓen ɗon ɓe ari e mawɓe ɗo janngo kadi en anndaa ko mbo ɓe arata. Haray ko fii ɗuytugol e degré karamokooɓe ɓen itta hayba maɓɓe ɓe woni. Kono bi idnillah ko kamɓe wirtotoo, ko kamɓe jaasata. Ɗum ɗuytataa ɓe karamokooɓe meɗen hay e huunde. Haray mais so ten iwtiren ɓaawo karamokooɓe ɓen, janngen, heɗoɗen, nafitoren ko woni yewtude kon, selen koye paykoy entoy, koye anndaa hay e huunde e diina. On yaafoto juuti. Assalamu aleykum wa rahmatullahi.